gorko sosai ari Usman Nyamanari TV. Ali Barka Zak Bande cameraman Nyamanari TV. Ko non tigi musidɓe tedduɓe ene tawe ɗo hande e balɗe 17 lewru octobre hitande ujunaje 2023 ɗo e nder leydi Sénégal wuro ene wiye Sam non ko si a ari a ɓennima Daduwa garana Madina Tuwal jaha jottoɗa Madina Guna siyari male sa wi Madina jaha jottoɗa wuro wiyetego Sam ene tawe ɗo e galle gorko biyeteɗo Basirou Thiam. Hande noon ko gentel mawgel Basirou Thiam e debbo makko ɓeyni ene wiye Touré ɓe mbaɗi inde nde ɓe ginniri noon tigguyel ngel ko Fuseni Dado Sissoko gorko mbo Nyamanari e ɗum noon no musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Nyamanar TV ɓe mbaɗi invité Nyamanar TV ari kadi tawtorede e nde ɗo inde mawde kadi nde Allah mawnini kadi ɓe ngara ɓe tawtoro e inde nde hande e nder leydi Sénégal e wuro wiyetego Sam. Sa ari Madina Gounass sa a yawti tan jahana Sam yimɓe ngari e keewal denna bo o ari e jaam sakama kadi e jaam eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamina eɗen du'o kadi Allah mawnin inde. Musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Nyamanar TV kala jiɗɗo kadi humpitade gueɗe Nyamanar TV aɗa wawi windude kadi Nyamanar TV jaha to YouTube sa windi tan a ñoƴƴi tan ma foof yaltu inchallah mbawa yide kadi programme Nyamanar TV sa heɓani ardenna bo o kadi aɗa wawi yide kadi ganda ko kewi ga e nder leydi Sénégal ngo wuro wiyetego Sam. Denna bo o ko denna bo Basirou Thiam wondude e joom suudu makko ene wiye kadi e Touré ɓe ginniri tegguyel ngel Fuseni Dado ɗum noon Nyamanar naɓe ngari e keewal ɗum woni famille Ousmane Fatou Diabo Sissoko toon to Nyamanar. Musidɓe tedduɓe ñalande hande ko alarba on calminama ko noon tigui musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe Nyamanar TV hande ene tawe ɗo balɗe 17 hitande ujunaje 2023 ɗo e wuro wiyetego Sam sa ɓenni Madina Gounass wuro lamorgo Dina Yarimale. Hande noon en gari ɗo gentel mawgel ɗum woni Basirou Thiam ɗo to Sam ñalande ko alarba ɗum noon eɗen ɗo fenndodiri e musidɗo meɗen nenirawo meɗen kadi o haalana en kadi holno yiri denna bo o kadi holko o wawata kadi ha yewtude hen kadi. Allah jarama on jarama on ari e jaam on hoti e jaam en ɓoyade lawol jokkere enɗam inde nde weeli waɗi fayida Basirou jokki enɗam yo Allah jokku balɗe makko ha barke Allah e nelaɗo Allah wurnu bobo waɗa barke wedata naaɓe e Nyamanari naaɓe e Madina naaɓe fof nanɗo Allah jarama on jarama Allah accu on e jokkere enɗam en ɓoyade lawol jokkere enɗam ya barke Allah e nelaɗo Allah waɗa sutura waɗa kawral Allah wurna bobo waɗa barke lobtina cella on jarama no fewi. Noon tigui meɗen jiiɗi kala inde ma e yettode ma kadi beela yeeɓoɓe ta si ɓe jeeɓi ɓe gandat hol kalawoɗo kadi kalnamen hol guinniraɗo tigguyel ngel. Min ko Aissata Thiam wiyetemi ɓurmi andirede ko Aissata Bara innira bobo o ko Fuseni Dado ɓiɗɗo Dado Musidɗin to Nyamanari won innira. Ko noon tigui musidɓe tedduɓe assalamu aleykum wa rahmatullah mbiɗa wiye Ramata Thiam merata ndiyami Basirou Thiam en ko jinnaɓe amen ko baba amen miɗen denna bo o noon sona miɗen jetti Allah miɗen jettimo sabune ko jokkere enɗam sa yi gila merato ha Tamba ha Madina Gounass ha Sam ko jibinede e jibinenen de ko ɗum addi min ko min Ramata Thiam mi lummum Amadou Thiam Basirou Thiam noon no okki Amadou Thiam minirawo makko debbo ɓiɗɗam debbo gorko ƴamata ɗo kono noon afaji amal ngal ko jokkere enɗam e jiidigal ko Basirou Thiam e babiraɓe amen jiidi sowona weltade e teddugal denna bo o sa yi neɗɗo no iwa gila merato saga Koubantoum saga Tamba saga Madina aram Sam ko jokkere enɗam e jiidigal e rendude hen e jeeyede hen gila min jotti noon ko teddugal e teragal miɗen duwoyo Allah mawnin inde bobo o bo inniri one kadi nanam o jokki en enɗam o jokki enɗam yo Allah jokku balɗe makko Allah wurnu bobo ha wawa nafde tokara muɗum so wona weltare e teddugal ala ko min tawi ɗo ko Allah miɗen belti noon komin Ramata Thiam merto yummum Amadou Thiam ɓeɗa yaade ɓiɗɗam debbo no wiye Fanta Thiam Malem ñaani o resa min beltima miɗen beltanima onon arɓe ɓe hen
ɓe tedduɓe jaha garta bonani ha han ko e lawol jokkere en ɗam ngol gonɗen ɗo e galle gorko biyeteɗo Basirou Thiam. Gentel ngel ko gentel kanko Basirou Thiam. Ɗum noon eɗen pempodir ɗo e bandirawo debbo o haala inde makko e yettode makko, o haala kadi holko o andi hen. Assalamu alaikum bandiraɓe, salmini on mi juuri ko on ñaguimamo duwaw neddimo duwaw eyyi ha joni ko weltare tan e inde nde e inniraɗo sana Basirou ko mbaɗira makko ko kaw wiyemo eyyi ha joni minen noon ko Madina Gounass min ɗiwi eyyi min weltima inde nde ala ko min wawi wiide hatta mi wiide min haɓɓe tan somin haɓɓama kadi mi andani min firtoyte kono min weltima hen no fewi wona seeɗa eyyi yo Allah wurnu bobo o Allah waɗa hen barke so barkini kadi en tawi eyyi min no wiyeten ko Farma Sissoko. O noon tigi musidɓe tedduɓe o nani Farmata Sissoko ko haali ko o wi weltare waɗi kadi jokkere en ɗam waɗi ɗo e dennabo Basirou Thiam ɗo e wuro wiyetengo Sam. ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV son paalama humpitade gueɗe Ñamanar TV ko fati e oɗo gentel e goɗɗum a windat Ñamanar TV moƴƴa tan e programme ji ɗi jalta. Mi yiɗo yimɓe hewɓe holko woni sababu argol ɗo ɓeɗo yimɓe kadi hol kadi no jiiruɗa dennabo o hol kadi ko mbawɗa hen haalde weltare ma holko mbawɗa hollirde hen pour yeɓoɓe ɓe kadi taw so ɓe jeeɓi ɓe mbawata weltade kamɓe ne faade oɗo vidéo ɗo e wuro men mbiyetengo Sam. Dennabo o weeli ɗo kay ala ko manque on arɓe ɓe on jarama Allah jarama yon ɓoye jokkude hen ɗam inde kadi ko waɗa hen ko minen weltiki on jarama ko moƴƴi. Ɗum noon kanko Touré o wi ɓe beltima e faade nabo o ɗum noon men kollira weltare amen minen Ñamanar TV nde tawno Basirou ko neɗɗo amen ko neɗɗo kellifaɗo kadi min gandodiri depuis 2011 kanko Basirou Thiam. Ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV ha han kono mbimini tan so jeehi to YouTube on bindi tan programme ɗi fof ma jaltu on jarama men indema yettode ma mbaɗen ko yawi kadi kala kadi kollira weltare nde e faade oɗo dennabo. Assalamu alaikum mi salmini dental min juurima ɗum e ñagani ɗum moƴƴere ko Allah iniraɗo ɗum sallallahu alaihi wa sallam komin Jarete Thiam komin debbo Jarga Anse Basirou kadi ko miñam ene woni ɓiɓɓe baba sana meɗen welti inde nde meɗen jarni o meɗen juurani meɗen ñaagui on du'aw meɗen ñagani on kadi du'aw eyyi dental argal ɗo ngal fof guila e debbo ha e gorko guila Ñamanare ha ñaane kamɓe fof meɗen weltaniɓe misira e Uba Fass ala fof en ɗam arani ɗo salminama juurama ñaganama moƴƴere Allah inilaɗo mum e setti jami Basirou ko miñam daɗo musindi komi joom suudu mum joom gallam o e kanko woni ɓiɓɓe ba woni remmiraɓe nene makko e joom gallam o nene mum woni baba goto musindi e yayam Kadija woni baba goto min Jarete Thiam manna Gounass noon jeeyami kono noon ko ga wonnomi Sam ɗo wonmi min Jarga Anse eyyi on salminama on juurama sana ine nde waɗi weltare waɗi weltare e weytare yimɓe heewi fijirde e jaleɗe jokkere en ɗam yo Allah accu sabuji ɗi Allah accu en ɗam iniraɗo kadi Allah wurno hen waɗa barke jabarke fatiha salatu fatiha on hoti Ñamanare hajja musindin en ya Allah jeeɓi musindin en daɗo ɓeɗo e fof e salmina ɗum eyyi jewrama salminama. Ko noon tigui nene a jarama yo Allah junnu gurdam min beltima kadi a heccindini ɓerɗe amen nde kalɗa ɗo inde Jarga Anse nde tawno ko gorko diniyanke yo lelde makko ɓuuk. Musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamanar TV so on bindi tan on ñoƴƴima on ji gueɗe ɗe on jarama. Bonani ha han ko yiide ɗo tan ɓeɗo yimɓe ene ɗo keewi e musidɗo kala men indema e yettodema e hol sababu dendal ɓeɗo yimɓe ɗo hande e galle Basirou Thiam ɗo e wuro wiyetengo Sam. Assalamu alaikum caggalitude Allah ko juurde nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam mi calmini dendagal foof hande ko Allah reniri en ɗo inen ɗo hande ko haaju Basirou Thiam emo dañano bobo gorko ɗum woni sababu dendal ngal ɗo hande woni inde nde eyyi hoɓɓe noon ari musidɓe men gila e Uba ha e Madina Ñamanari ha e Bousra en ɓurete ɗo foof dal eyyi goto foof neɗɗo mum nan tawe ɗo woni ko neɗɗo jokkuɗo en ɗam a jokki en ɗam tan dañi haaju tan en kadi ma yimɓe are ma sanude notama tan koye maɗa woni eyyi ko ɗum woni sababu dendal ngal ɗo salminama ko ɗo weltanama onon bandiraɓe Ali Mara. Non musidɗo a jarama min beltima kadi ne min mbawma namnade jaabiɗa men ɓe ñaago yo Allah mawnin inde Allah waɗa barke e tiggu o
Allah waɗa hen sutura e galle he jar Uoto siku midama ko antanira junga me jungo mada ndaram gira so Taiwan funda tebe anara eniro oh jama to anam gira oh jama to anam gira ustumijo to anam gira uoto siku midama ko antanira junga me jungo mada ndaram gira iwodi mi dano tabo ko danma dirang olo mi welni jamma ko antanira berndam fejo tado olo mi gidang welni jamma olo mi gidang yoda moso olo mi gidang halam hol ko jidami wadan ma gidang melanganda ko anjimi ndaram gira jeuki didam ndaram gira yoda moso ndaram gira bojari for me mi soda sabur magidam ya danjang mi welcome yoda I magidam yoda I magidam uoto siku midama ko antanira junga me jungo mada ndaram gira so Taiwan funda tebe anara eniro oh jama to anam gira oh jama to anam gira ustumijo to anam gira uoto siku midama ko antanira junga me jungo mada ndaram gira ko angani fodu kanye modo I magidam ko andi jure bernam aganyi magidam anawirai ko awoni gidam bogi bernam ko awoni gidam yeuti womkam ko awoni gidam lampa bernam ko awoni gidam uoto siku midama ko antanira junga me jungo mada ndaram gira so Taiwan funda tebe anara eniro oh jama to anam gira oh jama to anam gira ustumijo to anam gira uoto siku midama ko antanira junga me jungo mada ndaram gira ndaram gira masalah ini jam nabi minjam ko jam nabi saya di jame anak ayo ko ko wondo ko prat fa ko wondo masalah ala ko maki kala no mi jom nak ini ala ko maki may anan beno me bay mama kat me ne fala ko de jot ine de kay be nyaagi me alle ya ko be heba be kadi ala hokkube balle babode igol sulo jago Saidi andanema Saidi heftinema goingol amerata anemi jojerata gilanjima mijimani wallahi kawudi ponjira nyali minimsani gilanjima mijimani wallahi kawudi ponjira nyali minimsani debo jotto o koleki more
jigol soderale ɗum de ko daɓɓere waɗam signe jewte nandire mbayen no kurma jelle niɓɓere komimma e billahi komimma mi fala ganda jigol si ari e ma bay ala pire kon non tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanaar TV e hande noon eɗen e weltare mawde ɗo e wuro wiyetengo Sam denna bo yimɓe ngari filmama subaka weltama haccitama Allah waɗi bottari dewtama e jaam eɗen ɗo kuccodiri e kanko babirawo cukalel o ɗum woni joni kam mi okkamo tan o haala inde makko e yettode makko. Ok, assalamu aleykum oɗon wa Ñamanaar TV on calminama on juurama on ñaganama ɗum moƴƴere kadi fof mi yetta Allah mi yetto Ñamanaar TV vraiment mi andi kadi ha joni kadi bon ko toon jeeyaɓe par ce que gila programme o waɗi ɓe ari ɓe waɗi fodde mabɓe ko foti wadde ko donc ɓe dari ko darde fewde mo yettani Allah no heɓata ta sababu mbiɗo beltani foof wa Ñamanaar TV kala gonɗo hen mbiɗo salmini mbiɗo juuroro mbiɗo welto machallah ɗo ko alhamdulillah rabbil alamin denno bo waɗi machallah wetti ɓe darima kadi kaddi dargo machallah kanko Hammadou Mara ɓe darima e aussi Bobo e Hammadou foof ɓe darima machallah Ibrahima donc mbiɗo yetta kadi ɓe aranɓe on Ousmane en ha heddaniɓe toon to Ñamanaare foof mbiɗo welti hen machallah vraiment alhamdulillah wettira ɗum jarama no fewi ko noon tigui musidɗo ɗum noon meɗen jiɗi gokkira indema e yettode ma beele yeeɓoɓe kadi tawa soɓe jiima janggo e janggo ɓe mbawat hettinde kadi kalna men kadi hol inniraɗo kadi tigguyel ngel. eyi min inde nde ko Bassirou Thiam jeeyami ko to wiyete Sam inniraɗo ko kawo miñum kaw gaña en wiye Housseyni Cissé on to Ñamanaar o jeeya eyi inde nde noon ko Bassirou Thiam vraiment mbiɗo welti machallah calminama ɓe merci. Ok musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanaar TV ko oɗo woni baba cukalel ngel ɗum woni ko inniri kanko Housseyni Cissé ko toon to wuro wiyetengo Ñamanaar yimɓe ngari e jaam e Allah waɗi filmama eɗen ñaago kadi yo saake e jaam hote kadi e jaam. Ñamanaar TV kadi ɓe garino tawtorede oɗo programme nde tawno kamɓe e Bassirou foof ko hunde wotere Bassirou ene tawe kadi e groupe amen minen Ñamanaar TV min ngari kadi hollirde kadi minen weltare amen e ɗum ɗo nduɗo waddu ndu ganduɗa ɗum ɗo julɗo foof yiiɗi hono nde ɗo ñalande e ɗum noon eɗen du'ano Bassirou yo Allah wurnu Bobo o barkina yo yeɗe hakkille wota lamdo mbadi nene baba ya ɗuho e ɗowdi mabɓe ya barke Allah ena ɗum musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanaar TV so jiiɗi andude programme Ñamanaar TV bindon so on ñoƴƴi rek programme ɗi ma jaltu mbawon yiide kadi ko paara ɗon ko mbawon kadi famde kadi fandare Ñamanaar TV.